bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on duwanama jaam Allah bajjo baɗowo ko weli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko alarba balɗe 22 e lewru setto hitande ujunnaji 2 e 26 roɓindo moon jaydeji arti gam tongande on koɗi piriɗi pirtiɗi cariɗi cakti e ndeɗo ñalande jayde l'informé de dawi ko e ɗum ko kewi toon to Médina Gounass e Daka he hina wayno tigui tigui de cuumu teskama toon de e nder jefmago he noon cuumu o tigui tigui teska isi jayde nde ɓisdi hen ko alhamdoulillahi rabbil alamin hay goto hawrani hen e laƴal hay goto gañaki hen e wiide jayde l'informé ɗon tigui jayde nde windiri ɗum Daka de Médina Gounass un incendie nocturne maîtrisé sans pertes humaines ha joni e jayde l'informé de ɗum ko fayi e jangude e jangguinde de hina wayno tigui tigui de woodi nanodiral mawgal bangal hakkude laamu e jangguinoɓe ha tagui jayde windi ko pacte de stabilité sociale 87 engagement pour apaiser le climat social hina wayno tigui tigui de hakkude jangguinoɓe e ɓe ganduɗa kamen kede e laamu hede ko tolnoto e toɓɓe capanɗe jeetati e jeeɗiɗi de mbo kala aadetiri e oya ɗen ɗon toɓɓe de maɗe mbaɗi no hannirta ni e wiide jayde l'informé non tigui jayde yor nunɗiniri ɗum saabu wi ko accord état enseignant la confiance mise à l'épreuve des actes hina wayno tigui tigui de hakkude jangguinoɓe e ɓeɓe ganduɗa kamen goni e laamu Sénégal de ko hoolare mawde rewe hakkude mumen e wiide jayde yor hina wayno tigui tigui de ɓe kiifi nanodiral mumen hakkude mumen kamen jangguinoɓe e ɓe ganduɗa kamen keedi e laamu hede mbo kala aadodire e oya ko wi ko ma wat ɗum ma rew hen no hannirta ni tawa noon caɗele ngala e wiide jayde yor e ɗerewol mum adunol jayde lasde wi ko omo ganduɗa ka woni Déthié Fall de ombo hollira hoore mum e ligguey mawɗo omo ganduɗa hombo waɗa de noon tigui jayde nde windiri ɗum Déthié Fall imprime sa marque infrastructure routière universitaire portuaire et sportive hina wayno kam on Déthié Fall de wi ko heewi ko ganduɗa ko de hina sohla e nder Sénégal ma ɗum waɗe hina wayno noon wadde booli fewnude laabi e fewnude duuɗe towɗe ha arti e boowal laaɗe ndiyam woni port e ko wayi noon de kam Déthié Fall wi ma ɗum waɗe e si wi ko infrastructure sportive ne ma mbo waɗe ko wayino ɗum ko ganduɗa hina fayi e fukko kosguel de walla coftal ɓalli de kam Déthié Fall wi ɗum foof ma ɗum mahe e nder Sénégal ɗum noon ko belamma tigui ɗum addi e ɓe ganduɗa kamen goni hande ɓiɓɓe Sénégal e wiide jayde las jayde Vox Populi arti hen ko ɓuuri yacci saabu windi ko les 1001 chantiers de Déthié Fall qui annonce des inaugurations et lancements infrastructures le temps des inaugurations pour Diomaye hina wayno tigui de omo ganduɗa ka woni Déthié Fall de wi ko kala ko fayi e booli e école aji e cuuɗi cafrirɗi e sinon boowal coftal ɓalli ɗum foof de kam omo ganduɗa ka woni Déthié Fall wi ko Diomaye Faye de ma uddita liggueyaji ɗi e sinon siɗi kantima kam tigui arata uddita ɗin ɗon liggueyaji pattam lami ɗi ganduɗa de ko e nder Sénégal ɗi gabbini ko e nder Sénégal ɗi mbaɗate noon tigui jayde nde windiri ɗum le ministre annonce beaucoup de projets entamés en attendant que l'autorité vienne faire le lancement officiel hina wayno tigui de wi ko heewi ma ɗum tambile e liggueyaji ɗi ganduɗa e nder lesdi he ɗi payi ha tawa janggo jaam omo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye de ma ar tigui hollira noko ɗin ɗon liggueyaji ɗi tambali no hannirta ni jayde ɓisdi hen il y a des projets déjà bouclés qui n'attendent que la disponibilité du président de la République pour leur inauguration hina wayno tigui tigui kam Déthié Fall on de joguiɗo ɗo jagorgal pangal e mahdi e ko wayi noon wiide foof ɗum hantima ɗum tongama ɗum fiɓama ɗum tegama hanti fati tan ko omo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye daña jot ngam arde hollirde donc ɗin ɗon liggueyaji de ɗi tambali e wiide jayde Vox Populi jayde enquête de wi ko Macky Sall de rewi bolol ngam abbade e goomu gendiji aduna woni ONU hina wayno noon tigui jayde nde windiri ɗum Macky Sall en route pour l'ONU les choses sérieuses commence hina wayno tigui tigui de ko ɓuuri ko tiiɗ e ko ɓuuri ko hanti mawnu hande ɗum fuɗɗoto saabu hande tigui tigui on mo ganduɗa ka woni Macky Sall de darato e yeeso ɓe ganduɗa kamen jento
jettoto ɗum adda kongi laaɓi tiiɗi mawɗi pattam lamiɗi ganduɗa de kam ɗi takata janggo jam siko heɓe cuɓo e nayoɓe ɓe ngalaɗa kamen puɗɗitirta jaɓɓere gomu gendiji aduna woni organisation des nations unies kam wawa yawtu noon tigui jayno nde windir ɗum après son grand oral hier. Macky Sall a gardé le silence. Paris, Washington et l'effet Sonko. Comment éviter les vents contraires hina wayno tigi tigi de kam de wadde e batuɓe ɓe ganduɗa kamen goni société civile de ha yekkiti ɗon kongi kam Macky Sall de ko heddi ko kam deƴƴutek layani haydara hina wayno noon hande ma fottit e woɗɓe ɓe ɓe ganduɗa de kamen goni tigi tigi jentotoɓe Macky Sall gam adda kongi ɗin ɗon laɓɓinat ɗi oɗo fani on ɗon gomu aduna. Jayde nde siwtidiri le prochain secrétaire général prendra ses fonctions le 1er janvier 2027 hina wayno jayne de siwtiniri ko omo ganduɗa kam heynoto on ɗon gomude joɗoto e jappere he ko go'o e lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi e wiide jayde enquête. Jayde l'observateur lobsode article e omo ganduɗa ka woni Maodo Malick Mbaye de keydinoɗo ɗo agence nationale de la maison de l'outil de hina wayno lebbi jeenayi hombo suka kaso ɗon tigui jayde nde windir ɗum 9 mois en prison sans audition. Le calvaire judiciaire de Malick Mbaye hina wayno de ɗin ɗon lebbi jeenayi ɗi Maodo Malick Mbaye leli kasode hay goto jentaki ɗum noon wayno ko cuuɗi ñawirɗi ɗi poɗɗi ɗum hattude yahdu mumen hunde neeɓi e wiide jayde l'observateur l'Obs hina wayno jayde nde ɓisdi hen ko la défense met en cause le rythme de la procédure et dénonce une gestion déséquilibrée du dossier hina wayno de ko ɗum heedo e garbi gara kam ɗum tigui jayde observateur wi saabu noon ko taki ko wot hattaɓe wotɓe ganduɗa ɓe kattaka ha joni ɗum kam jayde observateur wi ko ɗum rewani lawol hande ɗum rewani lawol janggo te ko noon koko foti ƴewtinde e wiide jayde l'observateur l'Obs. Gasnirten ko jayde libération saabu wi ko parquet de Pikine Guédiawaye Saliou Dicko le nettoyeur hina wayno omo ganduɗa kam woni Saliou Dicko de ñawowo gonɗo toon to suudu ñawirdu wondu Pikine woni tribunal omo Pikine de hina wayno kam innira ko buutatɗo e si noon laɓɓinatɗo saabu hina wayno de darima tigui gam kala bat bone mo ganduɗa nde heɓa wonɗo e nder Sénégal de hina wayno a tegama jungo ɗum noon jayde nde windi ko sous son autorité plusieurs réseaux de délinquance ont été démantelés par les unités de police et de gendarmerie. Hina wayno de kam on Saliou Dicko de wirdi yamirore gam kala mo ganduɗa de hombo waɗa ko boni e nder Sénégal de dadiɓe ɓe tekma jungo noon tigui jayde nde ɓisdiri hen dans l'affaire Pape Cheikh Diallo et compagnie débuté avec 3 arrestations. Les gendarmes sont aujourd'hui à 74 interpellations hina wayno tigui de ko yowati alhaali Pape Cheikh Diallo e wondiɓe mum ɓe ganduɗa ko heɓe jorɓa e ko yowati e gona débat en de kamen dadiɓe ɓe ko tatoɓe idi hen nanggu hande noon ɗo ɗum tolni tigui jayde nde wi ko tolnoto e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi yimɓe ɓe nangama e on ɗon alhaali jayde nde ɓisdi hen des éléments extraits du téléphone de Djibril Dramé ont encore conduit à pas moins de 6 interpellations dont un commerçant établi sur la Petite Côte. Hina wayno tigui jayde nde siwtiniri ko de omo ganduɗa ka woni Djibi Dramé téléphone mum yurnade woto goɗɗo mo ganduɗa de yiyama hen commerçant mo ganduɗa hombo woni toon to heede Mbour kam noon hombo lelodatno e o mo ganduɗa ka woni Djibril Dramé. Ina wayno jayde nde gasniri ko à ce stade 9 des présumés partenaires du chanteur ont été interpellés depuis le début de l'enquête alors que d'autres interpellations sont encore attendues. Hina wayno de e ɗo on alhaali tolni hande de hina wayno jeenayo e ɓe ganduɗa heɓe miija heɓe lelodatno e oɗo jimowo biyeteɗo Djibi Dramé de ɓe nangama e sinot woɗɓe ɓe ganduɗa de heɓe ɗaɓɓite e wiide jayde libération. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.